mami fewjo yademi madina tawademi munyana mafayedemi ono kudaka guleki modum dom kaji modum majolde modum hada samidaka secuka ku heba ma mango danyama oto hen ko adama yeta jami kisal geno yoduma e mon jeebi yankobe teddube Ayagounas TV sikala ko weltare wonani min bamtude sawtuji amen e odo kikide sappo e jeenayi lewru men hitande ujunaji de no gase jowi eden gandi non gonden ko e gol lappol l'islam gonden ko eden golli l'islam tawi kadi eden gondi hene ceerno meden ceerno Ahmadou Ammar ceerno e yamirore khalifa teddudo ceerno la jamudo Tidiani Ba se in ciftini eden gandi ko ceerno rokkunoma yamirore ngam yaade wadoyde daka mo tongiya on daka non eden gandi joɗano ko guilñade aset na hawri e sappo e jeeɗiɗi lewru gonden ndu ɗen golle noon golle on ɗo daka joofi e oɗo ñalawma alarba hande ene caggalde tisbar juula tawi kadi on daka waɗi ko e keewal yimɓe ummiɓe e nokkuji certuri gam arde hawride eɗi ñalɗi l'islam gam arde kadi domde nen moƴƴere Allah tawetede ɗiɗo nokkuji masallah nde wonno eɗen gandi pele ceerno en kala ɗo jaɓɓi masallah ko ɓamtare woni ɗon ko dañal woni ɗon ko ɗum je sababu leydi ndi nde ceerno naati e nokku mo gandantuɗa ko pakkan pacana kambe fof be dilli ngam arde hawride hen gilido e nder leydi Senegal ha yotti to leydi Guinée Conakry kono kadi ben leydi Guinée Bissau fof ven dilli tawi kadi ko dille gondude e weltare ngam arde hawride e dido nyaldi l'islam caggal mun musidbe teddube en kaali dum daka tongiya o duwa koy odo alarba hande na hawri e sappo e jeena lewru me hitan ujunaji de nogas jowi ko nden woni de ceerno e seti mum kirndi ngam yabande ga e daka mo gandantuda ko daka pakour nde wonno eden gandi ko ceerno yamiri mo yubbinde din non dakaji didi fof ko adi non ina yotte do e pakour rewama toni wuro wiyetengo daharatu dum eden gandi non daharatu ko ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou Ba sinci gondon wuro gili e 1954 woni hitande ujunere temedde jeenayi e capanɗe jowi e nayi 1954 ko nden woninde ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou Ba sinci gondon wuro wiyetengo daharatu wadde mbiyen tan gondon ko wuro ceerno ko yettudalen fewi caggalde dental juldi don e ceerno waktu takkusano ko nden woninde ceerno hirndi don wondude e sette timmudo masallah ngam yabande do e nokku mo gandantuda ko pakour so wiyama pakour non eden gandi pakour tawete ko e nder leydi Senegal ina tawe hirnange Kolda wadde mbiyen tan dum woni koye frontière hakkunde leydi Senegal e leydi Guinée Bissau ko yettudal on fewi non en naati pakour no jiruton ni masallah julbe be kadi ina dewi hen gile otoji ha e motoji fofen dey tawi ina ginna Allah kono kadi mbiyen tawi daade de ina jaadi tawi kadi ko daade gondude e weltare masallah nde wonno eden gandi ceerno men mo jabbodden do o ko ceerno mo gandantuda masallah mo duwa mudum soyata kono kadi ko ceerno newido bawdo gollondirde e yimbe ko yettudal an fewi non enen jettirɗum Allah no fewi joni joni o ceerno yettima ɗo e pakour tan joni joni ala no mbaɗanmi sona mi woppida mon e ɗinɗon innani Allah ha ceerno yetto so hawrite welede jeyɗo musidɓe tedduɓe ko enen kala jiidi ɗum ceerno dusama ha yettima e jippune mum masallah hawri waktu futuro joni ko nden woni nde salliji ɗi noddini ceerno Siraji Ba to aynimade kunjam Allah
jaɓɓungal tawtorama oɗo ñalawma kirndol kono kadi mbiyen ñalawma jaɓɓungal o mo gandantuɗa ko sous préfet ɗo e nokku mo gandantuɗa ko Pakour machallah kankone kadi o holliti weltare makko yiide ceerno ɗo e nokku o refti kadi o bismima ceerno e nokku mo gandantuɗa ko Parumba kettoɗen ɓe mbiya on kadi yo on mas tampere nde omo andi laawol ngol weeɓaani ngol welaani ɗum ene jeyaa e ko ɓe ñaagoto ma ɗo e artoye ɗo mo wuuri e ɓe mbiya bisimilla wuro ngo e diiwan o fofof o wi omo bismo omo jaarna sécurité o fof gendarmerie en e sapeur pompier en fofof o wi omo wiya en noon kala huunde nde ngannduɗaa gouvernement état o ene foti waɗde ɗum ma ɓe daro heen fodde doole maɓɓe hattan maɓɓe eɓe jiɗi ko ɓuri ɗum ɗum noon ceerno wiya a ɓeydan ɓe du'aaw duwanoɗa gouvernement woni laamu o mbela ko dartirte e maɓɓe ko ɗum wawa heɓade wadde noon aade ko o bismotoɗo o hanna ɗo tan o wi ha ɗeɗo balɗe so Allah jaɓi inchallahu taala ceerno wi kankone o wi'i mbah bisimilla o musidɓe tedduɓe wadde ayawguna tv ene ƴetti pellital kala ko wawi yaltude ɗo e golle l'islam so hawde dewle jeyɗe ma femminanan ɗum ɗum noon tawi heɓotaw ko e ballal équipe guna tv musidɗo moɗon ousmane camara guiɗo leñol ina yaada e moɗon ha daka o joni so hawde dewle jeyɗe on jarama allahu akbar allahu akbar bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر
الله أكبر الله أكبر mami fewjo yademi madina tawademi munyana fayedemi ono kudaka nguleki modum dom kaji modum majolde modum hada tamidaka sechuka ku hebama mango danyama oto hen ko adama yeta